S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis et téléspectateurs de la Pini TV, on chalminamo, on djuramo, on ba no monde kala, djamal ki salwone mon. En gachi émission men, vine mon, émission mon kate da kere sa, se mou titi hene, banam gokona. Koni ton wayet. Kaldi dja, asalminamo. Asalwitao, Fanya, awelte nam, en chalmini, kala djebo Pini TV, tumba da wande, dune baba adamande, asalminamo, djuramo, awelte nam, ha wone gongo. En calmini kad ardibe galle be e technicien ji galle de kambe fobe calminama kala kadi jeebo emission minemon oro emission mo ganda himbe hewbe ni padodum pasaka ko woni der ko ni heewi himbe hewbe ni padodum pasaka ni findina ni herjina kono kadi ni andina wadde yewobe wadobe commentaire e der Pini TV on calminama on juraama banam debbo fanja tigi wala ko people tan ngi mi metti mom people kaldu ndia joon joon no pade wono dire hay den don wiye ko équipe technique wonbe do be fof kambe kala be jarnama ene hen chatbu wala golle mako mantini ma machallah kono kadi Abdou Khadir wala wiyo mo Ali Fall woni de Ndey Fatou machallah dum non équipe o nan don hande non mamin jewtit e tobbe kewde eden gandi non Aissata Ndiaye ne fonno wonde do ribbe people Aissata Ndiaye a ƴetti ribbe people ma mi tampini ko people webande an o do Aissata dogat tan parce que ribbe people he webande parce que il faut ngona hen ada wona internet e kala ko kewi ada yaltina mais adon wadde hen kam kam Aissata Ndiaye atto ngen non wona cellul non fof feni do no mo no salte do juma atta kadi golde mako kono kadi o mo ganduda kadi woni Seyne Bou Dior kadi ko nonu koy problème tan dum do waji technique sadi wadante ko ganda ko woni ribit mako rendo kono ka den calmini o ma ganda kadi woni Layla Paul bu rafet kon ko ne mo foti juyaado ribit mako sewidi jomirado boyeta kon to wondo mo do woni no feewi waste mako jinnaado mako gorko dum non yalla yurmo yafu yurmo yafti naga mabbe julbe kala amin ko non tigi eden do wono jinnaado mako gorko jaltudo aduna kanko Layla yo Allah yurmo mo yafo mo o muñu anda aduna tan ko ni hande ko an jangu ko min baaw jangu ko goddo yo Allah rokku mo kadi berna ndo muñiri so Allah laam do jabbe haa artay men insha Allah tigi dum non ko tiagal ngi Allah jombade baawde lamdo lambe lamabe mun jame hepan sa god julde neraado mo burnaade windere badji amnata bamum farmata bintu ya rasulallahi tokram en nati gal hel famen dine ade en doni be kambe kala en nyaagi mo duaw en dicci copy en kisji kadi almudagal dum non emission men hande me min kaale ko ganda ko woni people min jewtide e tobbe people hande ko buri mantinaade kadi rendo kono kadi min tuttire info musique hande culture ko buri hen mantinaade inshallah min ko kamun dum kono kadi actuellement en gandi non wajibe non e préparation ya des tournées to foura men yimbe fof ngumidima vendredi hande o kam yimbe fof nana jaha holko miji da dum enen gandi Kalidou laabi di eno wayni enen aero yo chefre be nyaaru jam jam eto yimbe fof ko ngumidina jaha ngam tertu yaade son excellence président de la République du Sénégal hono Macky Sall dum non kanyum e wondi mako gouvernement o kala nana préparer ngam yaade ton laabi di en yimbe jaari ni yo jaaru jam jam e laabi baaw yaade jam artude dow jam ko dum duwete eh ko non tigi no mbiruda ni fanja haale ko wadi fayde parce sen mi mawdo leedi no foti umare no wada tourne économique tonto fouta sen gandi kadi ange gondo tonto fouto e foutan ko be hewbe no jidi mo tertoraare be ko positif be ko négatif mais enen poti hen rentinde hewbe surtout kadi yahobe laabi di parce ko karuji wadate ko bisuji wadate leaderuji gondi do e Dakar hewbe hanti mbaɗen mobilisé jaaha tonto fouta pour jaɓɓoyaade président de la République wadde eɗen ndentina tan surtout dognoɓe soferaɓe yoɓe mbat sese yahoɓe kadi jaaha e jaam garta e jaam gande ɗum wona politique kono ko yaade tan waɗoyde tourne économique wona boom tourne politique kono ko tourne économique somi mbino tourne économique ko yaade wadde pose premier pierre ko yaade waɗoyde inigiré hôpital uji yaade waɗoyde inigiré ko ganduɗa ko horno pose premier pierre guila ko ɓooyi kono wona boom tourne politique hettade kadi bandiraɓe ko jiɗi saabu hewɓe actuellement fouta yama ɗo fuura tampi yama ɗo fuura debu en hunde foof ɗum noon so mawɗo leydi yeehi eɗen duwi kadi yo wattu haqqille sukaɓe heeɗo kadi koɓe jiiɗi ko gam wawi walludeɓe hen eyyi très important wiide kadi mouvement ji ɗi c'est vrai mouvement ne moƴƴi par ce que kala to ala mouvement tan yahata par ce que hay mawɗo leydi ndi ne yiiɗi mouvement mo ganduɗa ne waɗi contre ko waɗata ko par ce que ɗum hollatamo ko fonno wadde te o waɗani walla o yiyani par ce que mouvement kam kala to waɗani moƴƴani mais kadi mouvement ji yoɓe terto ɓe ganda mawɗo leydi ndi ari ko pour fewnude kono kadi mawɗo leydi ndi ari ko pour nangande koyengal fuutankoɓe e Sénégal foof hay so tawi wonko musiɓe yoɓe mbatta pancarte yoɓe kaal walla yoɓe jottin to foti yettade ɗo kono kam koɗo kam so ari wuuro ma woni président woni mo wawi wonde foof
yo jabbe ha yoda parce que dañu hersini modu leydi ara taw ni jabbirani yodan wala yime njaltina ku wojji bien vrai non a fouta won parti mo ganduda sen kali e sen kalan ko be tampo be no feewi mais modu sikki modu leydi ni nanibe yibe dum sabi garal mako tontu fouta pour fewnande be ko be jidi ko fanya surtout non wonbe laamu go sen gandi ko hakkune tan ministre wuji député ji e wada be nomé directeur uji goto hen fof maire uji jodi koy nokkuji mum en kambe gandi ko wontono kambe gandi ko wonbe nokkuji nguri e diwanu ji nguri kambe baye wallude yimbe sukab mum en sen ewi tan yeru o mo ganda woni premier question à l'Assemblée nationale no wadiri ni hande hono Daoudou Moussa Adja etude kina tolno e yimbe chapantato ummin be four addabe do tottibe golle ɓe mbaɗa ndema mo ganduɗa ko ndema moderne ene gandi nden ndema no wano ni fof to hande fof koko wayla ɗum kadi so tawi waɓe noonu kadi eɓe jogino hen sappo walla nogas tan ma wonno golle ɗe ɓuuri yubirde eyyi ko gonga tigui ha on kam woni le lion rouge ne kew mom wiide ni le lion rouge hono makko heɓani hewɓe ha wonɓe ganduɗa kadi nando waɓe no Daoudou en no mbaɗa ko waɗata hewɓe nando ha en mbawen wadde sitta Daoudou e goɗɗo e goɗɗo en noddan tan erago wadde leader uji ɓi yooɓe mbaɗan noon mbasa fadde e président par ce que min je me dis souvent que président ko fonno wadde fouta ko heewi omona waɗa décrit ji omona wiya yo wat kono joɗiniɓe mom fouta ɓe ɓen keddi wadde koɓe poti wadde ko par ce que hay sa ƴeewi wadɓe mouvement ji fouta campi en kamɓe hewɓe ɓe tikkanani mawɗo leydi mais ɓe tikkani ko ɓe mawɓe leydi ndi fayi toon ɓe wadde ɓenne kadi yooɓe ɓeydo tinnade yooɓe ɓeydo jooɗade guuro mabɓe a wona fotani wonde maire tan wuuro gona maire fouta e wuuro woto tan taw an basement foof ko Dakar haɗama arde fouta tan koma président fota arde toon walla haɗama arde fouta tan il faut élection yewno walla haɗama arde fouta tan il faut cohla hunde fouta hay galle ma fouta so yimɓe gaari tawtama toon te an futanke ko futankoɓe mbaɗma élire ɗum kadi yoɗani wadde noon yooɓe mbaɗata no leader uji moƴƴuɓe ɗi mbaɗata ƴetta sukaɓe fouta ni ligguinaɓe guilay fouta ha ayɗo Dakar ɗum soɓe mbaɗi ɗum tan ko heewima usa te kadi yo makki wallu futankoɓe mahanaɓe hôpital hande sa ƴetti ko tuggui aɗa wawi wiide no wiyetenomo hande sa haɗama yettade Dioum ande sa yalti ɗo lichator tan dagana ko fuɗɗi dagana ha Dioum hôpital mawɗo ala toon holto jiyata hôpital mawɗo ko sa ari Dioum te sa ari hôpital Dioum boom ko manque hen ko kadi walla Wouro Sogui en hande kadi hôpital Wouro Sogui sa yeehi toon hande ko heewi ala toon hewɓe mbaɗata évacuer Saint Louis walla gadde Dakar wadde kadi hôpital e lawol ɗum kam wawa fadde ɗum kam wawa fadde wadde yo président hoppu hen hakkille leader uji kadi goppo hen hakkille par ce que ko yimɓeɓe goyata ko foof ko entre lawol hôpital ndiyam te ɗum kam aɗa andi wawa wadde bon ligguey boom ko après par ce que hande sa mahi hôpital foti hen wonde ko foof woni hen ma wood ligguiɓe hen hande sada fewno lawol ma wood ligguiɓe hen hande kadi so ndiyam waɗi tan webnat ko heewi hande jinnoɗo remde te ala ndiyam ari Dakar ma rutto toon remoya saabu ndiyam waɗi toon fanja tigui ɗum noon aɓe ero won kadi dariɓe waɗoɓe no fewi kono ɓe ɓeyi tan ne tawno ko jolfiyata ko waw goor kam day yokkugor yokkugor kono nan ɗon machallah ɗum noon yo Allah wat ballo weɗi hay jaam ɓe jatta jaam ko wona ɗum ko enen gandi e kala saaha information ngaji ɗi kam gasata en kabara hen kadi tampude en jubbata non non ɗum noon yooɓe jaaye dow jaam ɓe garta e dow jaam ɗum noon mi namdoto Aly Fall le grand technicien walla mi wiya le grand monteur walla ni wiyamo parfois mo wiya ko ɗum ɗo wite kadi ni feenoɓe affaire ɓiɗon desina ga min o ahay goto anda ko watta lom 12 métier ɗum noon yo hokku amen jengal min garte ko ganduɗa ko woni ribing men tii acca noon ɗon a caggal ne jeɓɗen générique men walla mbiya poɗɗen yadde joni noon e ribrig aɗani min ribrig aji ma ɗi fandiani welami par ce que won nodduɗo kam ñanden o wi min ko son udditi émission o ɓurmi hen fadde tan ko ribrig aji wadde noon ɗum koko waɗi fayida wadde fa jeeya hande holto puɗɗorto ɗen people ma après mi haalduma mima sa haali people am mi haal people ma andi ñanden yimɓeɓe nene mbiye people am kono allah no seydi ka baɗɗomi sosal ko kalɗa ko woɗani en tout cas mi wallimo noon par ce que won wiɓe so tawi kumal ngal yahani min mboɗo wawi hubtan wadde kay mi wallimo hoto wonno Aliou Diack Aliou Diack wi paranmi ko joom v 8 uji paranmi ko joom kalisaji joom million ngaji ñande foof o wiyami e Aliou Diack gorko mo dowon oppo kalta ko a jogoriɗo ɓoore fanja saɗani gorko koko jogori manqkude aduna mi haalani ɗum rewɓe foof kala mo ganduɗa a ala gorko a resaka taw so baɗo no Thiat walo ari bon mi yaaha worɓe koko jogori manqkude ɗum kam ko information ko information tottanmi moon ɗo e 2025 a yiɗat dañde gorko ma yi debbo jaltiɗo kalis mum
pour tout le monde, il y a un reste de gorko au salon. Parce que gorko manque. Ah, tu as une information? Je suis là, je suis là. Je suis là, je information, là, je suis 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 là, guri kewde dum non on tourné non teskam hen ko ganda ko woni accident lundi 21 mars non mais odo bennudo dum ko den tigi watto ganda to woni to kedugu taw non ko auto mo leral tv kambe tigi badi accident ha yibbe tafo fitan men keddi mayon accident ene hen Abu Mamadou Sy mo ganda ko journaliste e mo ganda woni Mamadou Yaro Diallo cameraman e Ousmane Diallo taw ko non tigi woni chauffeur e on sanga non modo leddi yettinoma ni e to ganda do ko ton tigi on accident wadno kono kadi wutude kadi do kono kadi duwanade kadi bandirabe kala levi du coro non wadama ñene mercredi 2 juin odo bennudo den tigi wada to ganda to wonti hôpital principal mo Dakar do e lamago leydi Senegal dum non o mo ganda woni Abu Mamadou Sy naw tama to ganda to wonto beugel to village mako to motumako dasa kono kadi Ousmane o mo ganda woni Ousmane yayi naw amato ganda to wonto Touba Mamadou Yaro Diallo naw amato Ziguin Sor kono dum fof non yam hen acte mo ganduda c'est à saluer kono kadi woni touche yimbe hewbe kono no hono CIGP woni ami bay wiide gomu darani do kadi gomu ganda tambi kala journaliste biyo mbimi e mbimami international taw non gardido ko Amadou Baroba be mbadi ko ganda ko woni darnade jettude auto renti kambe fof ngam non douce o mo ganda woni Abu Mamadou Sy mo ganduda ko gorko darinoro no feewi e pulago o hebi ni liggade e teleji kewdi hay radio jo rewi ni to ganda to woni to do e Pindi TV nando na fanja ko wiide tan yo Allah yurmobe yafobe ha hado wiide na e dara yo barke mabbe heddo e men ko musi ha don wayo hadde parce que min personnellement mi yehino Dakar ñene cortège présidentiel arato kambe auto on don bad accident auto leralo ko ni wirsiri amen min e Cherno Oumar min en joddino e Seylam Gor ni we Almada min en joddino parce que min en padano don président à partir de 15h mais sa ñewi ari don ko hedde 22h le convoi au V8 ji ni ngara e hakkunde he ko don auto leralo don wonno on mo ganda Abu Sy do wonno min kebani yindirde kono kam min coynodiri woni kanko en e journaliste Amadou Baroba en kam ko mi soynima mo on tan woni ko Allah ko be mbiyata ko Allah hoddiri neddo wayen haytara parce sa ƴeewi tourné ko kedugu fotno gasde be kota hakkunde non Madina Gounas Dakar e kedugu ko don accident o wadi ay cortège président hebani dartare parce que arena cortège président dartota ko kam so wadi départ to fayto tan fay kala ko way kewde dartota ko kono ne président yi ha yotti kanyum na yabbiti koyngal mum ari hatu accident o wadi pour wadde be rendre hommage ko wiide tan yo Allah yurmobe yafo e wiide be kam dido mi andabe kono kam Abu Sy Abu Mamadou Sy en personne min bodo andima parce que min gondino radio fulbe neddo mo ganda ko neddo dejjo neddo bodo calme neddo mo ganda halata aussi neddo jiddu ligade neddo bodo ambitieux bodo weyatan comme no mbino nenne demba hamme gise leñol ngol kadi wasi ciugulel mo ganduda ko ciugulel joginodo avenir Abu Mamadou wono kanko Abu Mamadou Sy wono yo Allah yurmo mo yafo tan o pido hande ko ganduda o waytan ko no tidiane an tiado parce que wonko liggini leñol ngol ko ganda il faut yahatan yimbe gandodo wada yo Allah yurmo mo yafo Allah harno do non parce que ay emission men jeltudo kadi ko jaleji tan wono hande kadi ko jale vraiment leñol ngol nani wasa dal fanja no musa wona sede en gandi kadi comme no mbirda ni wodbe min ganda bi no feewi kono non ko de frère ko de collègue ganduda hande kala gondo e odo métier tan ko an wasi kono non kala bio mbimi mbimami a wasi kono Abu Mamadou Sy ene mbawi settade mako sabo en tawi ko lebbidi wala lebbitata en min gondi e mako kono en donima o ganda woni Mamadou Sow mo ganda ko sehil mako wonno awi kewno sabe woni no redaction do mi ganyindira ha Halima wiya ni ko Omar Mamadou Sow an kam ko Abu Sy wawma tellement no tonitunomo ni kono min tan estama mi halde makko ñinde dimanche jamma o wadi andi mo heewi nande information ngaji information kewdi wal yedum e makko bennomi
merci pour les informations wadi kam sticker gor mo ganda ko dole ni wadi pin mi habso nodi kam hal ni mo nouvelle wondi ko musu no feewi te kadi nonu musu nonu kadi wadi marqué wadi frappe yimbe heewi badno no halimata ko journal dum tayima kono wawana hay jukki di journal landeme o do pindi hay goto wa wadi journal ko worbe tan nangi dum wabe ni odo amusayen e wadbe wadbe pour andin tan o mo o mo ganda woni abusi yihi kono ko enen fof wasi dum no do wonom to fay do yo buran mo do ummi do enen gandi CGP ko ko ganda ko mbi mi joni do ko amba boroba ardi mo amba boroba ardi convergence internationale des journalistes poirophone dum non en do woné kambe e kambe goné dow mabbe ko yo Allah wallube e won alhali ha joni keddo den Kalidou Ndiadj enen gandi non o mo ganda woni gardido leral TV hono Dame Diagne holiti non yaltini kena tolno e 3 millions hokki ben rutibe joomi famibe gorfo e gotemabe fof 1 million kono kadi mo 12 be kena tolno hitande saliraaj be kabanodi no non tan wayra he jara sans ta en so wili joomiraabe machallah o wadi ko wadi fayda parce que neddo fof ko soutien de famille no be kewi parce que kadi abusi kala ko mbaada wiide ma wi kadi ko soutien de famille mo jogi fami wonbe ganda koy makko wala koy salaire makko ko famdi fof ko henbe banno yakar wadde kadi su directeur wala PDG mu leral kadi yetti o do décision wi ma tottu fami fof 1 million te kadi salaire mabbe tadjata do e 1 an dum ko ko wadi fayda mi wettan kadi bibbe fulbe kadi wala allube leñol men kadi yobe ndia e fami Abou Sy be wodo ko be ballitibe parce que wota yaw haydar hay 5000 francs mu jettata ndia ha galle totta jinnaado mako wala totta fami mako wonto hedanno parce que anda hande odo Abou Sy su ummi may fami he yehi est ce que ma wot goddo mo ganduda ma wa don hedandebe wadde non yo aldu bi leñol gol wot ko mballi parce que num kewdo yide dum tan koy jolfube han ko le 10 hande sa woni ade liggo wala yimbe ni captain ma a yalti aduna hande adanta en retour haydar fami ma hay goto wala taalu kono non eden nodda eraangu tan waabe be mo ganduda be bayal no ciirnu mudde alan wallu be mbaawi yo be ya ja e fami mako be mbodo ko be mballi mo hay sino ko sag maro lewru fof won ko waawi wallude wala kadi tay fami won gondo to ni timmi ligade be jetto dum be liggino dum pour wodo ko dañi waawa nawtude dum e galle e fanya tigi dum fof ko ballal sobe ne ngandi kon ko darin non no fewi ko wona dum ko sen jokki people aji men hono ciirnu men ciirno Amadou Ba khalifa mo bambilo kon ko non o hebi ko ganda ko ni trophée mako ñende 28 mai to ganda to won to Conakry dum non on trophée ko jeede e 50 personnes be yibe chapande joy burbe wadde influent e Afrique de l'Ouest woni ko ganda ko fartange no feewi wonande kala bio mbimaami kono kadi ciirno eden gandi ko ciirno mo ganda ko mo dille social kono non o mo dille ko ganda e kala saha non sukaabe wala yimbe mbaw yaade yeso dum fof e waad non ko buri hen wadde marque yimbe ko konko tan woni hen ciirno ko hakkunde tan ministre uji PDG tan konko tan woni hen ciirno Talibu. Machallah ah modan de hebe ganda mo min kam en personne modo andimo hay stay minen dido min gandandirani me modo wadi mo suivre de près woni cierno mo ganduda ko cierno jabdo yadude e jamaano ko hewmi wiide ko tan diine woni moji fof moji kono kadi yadude e jamaano o kadi ni jaya hen parce que aduno hande do to tolni kala tan cierno wala mo ganda ka kilifa diine ar futi yadude e jamaano parce que ko jamaano namni dum wadde odo nomination mo wada min wiyata o waɗani ɗum mérité mais mo waɗi mérité ko ɓuri ɗum par ce que wonko heewi ko liggoto e leñol ngol e wonko heewi ko ganduɗa mo walla ɗum jeunesse mo ganduɗa ko jeunesse fulɓe heewɓe tinani te kadi kala ko dillata omo jaaɓi hen yaadude e jamanu par ce que ɗon hande aduna o tolni wadde eɗen mbiyama tan ceerno oɗo trophée yo jogoro ɗum jaam te kadi c' est très important aɗa waɗa souligné ko wayni pour heewɓe ma gandu sernaɓe men ko sernaɓe ganduɗa eɓe gandi ko aduna o yahata eɓe kadi jaaɓi yaadude e jamanu wadde ceerno Amadou Ba toon to mbamilor aɗa wiye félicitation mara tigi félicitation ɗum no indi wonimo fof bandiraɓe kala kono konko noddi wonimo ne tawno omo heewi kadi hebde trophée ji mbaɗo noono ko wona ɗum ko enen gandi le célèbre détenu hono Baye Modou Fall ɓurɗo andirede Boy Jinne eɗen gandi Boy Jinne kam hawni kam Boy Jinne Boy Jinne dal min hawni kam ko Boy Jinne hawni kontinta min kam Boy Jinne noon koko ɓoccitno to ganduɗa to woni to cap campé dal mo to ganduɗa to woni to liberté 6 to dumbeno tigui ɗum noon ko ɓe teski ɗum ko ne ganduɗa ɗo woni no ñande dimanche 30 mai
ndien tigi non be teski wonne non wocitima kon no yaltini ko jani hen yimbe même pas 24 heures o waddi émission et wa ITV et journaliste e nan don an faami tigi dum non be baddi émission o holliti holko musimo et no wocitiri ton kono wiide kadi dum fof no jeyane ganda ko wiide ko ganda ko woni hakke mako ko tonga be yebe mbadi fere be mbadi mo juge e on al hali non ene waye non sebe dartak hen saha go ne tawno non o nangama to ganda to woni to misira nyende 3 juin odo o rutinama non to ganda to woni to suddumbirdu Khalidou Ndiaye kon non haluji kewi hen no fewi eh non tigi en fanja haluji kewi hen parce que won hewi wiibe ça ko complot parce que ça ñewi hade évasion boy jinno won ko halatino do won affaire avion présidentiel mo ganda ben bi ko 57 milliards soda ben bi 60 milliards soda wodi do polémique hewbe won hewbe non wiibe bon ko politique tan ko waji be ngopi mo bocciti parce que ça ñewi boy jinne to ganda ton no sokono wonno ko haute no wiyete haute sécurité wonno ay ko der ko prison e der prison ji he wadde non holno waawi rewrite haa boccitaade te kanko boy jinne sa yebi interview wi kanko to uddanodo fenêtre makko girio ko yaltuno bowal dum holno wayre wonirde ko commentaire kewdu woni hen kono kadi kala ko mbawden wiide eden mbaw wiide kam joni boy jinne nan fuddo jommilde yimbebe parce que ngol woni 12 wala 13 fois o boccito e der prison ta arande boccitaare e prison webante sa jeewi boy jinne tan modou fall nanata wiye boccitima kala mo wona kanko boccita kon pourquoi parce que la fois passée o wino kanko welni gardien ji ben goppi mo bocciti ñen fof tan rew bocciti e discours mo addata kon holdu mo ni secret gonne ne rew est ce que ko complot woni der wala est ce que tan kanko won ko Allah rokkimi ko rokkani wodbe ko mais ko buri kam hen welde ko hunde woni Sénégal eden mbaa wiide ni waɗi sécurité par ce que sa ɓoccitima même pas une semaine tan Allah waɗi kadi anangama ɗum eɗen mbaawi hen haalde ko heewi par ce que omon yaltanno to faade Côte d'Ivoire o jagga toon to misira sa yalti seeɗa Tamba te sa ƴeewi ko ƴoƴƴo par ce que o jogui ko forde danejo goto e temax goto gardiɗo caggal kanko omon e nder forde he temax o muto temax o ni ardi yes on waɗatamo communiqué to poste ji woni est ce que won police muntuɗo ɗo walla won gendarme muntuɗo ɗo wadde sa ƴeewi ko neɗɗo ƴoƴƴo woni kono kam kala ko mbawɗen hen wiide eɗen ñaago yo sécurité o ɓeyde goɗɗum ɗum kadi fanjami ɓeyde hen kala nangaɗo so tawi ka baɗɗo walla a waɗani ya wade jugé hande frustration ko addi ɗum woni a nangat hande ceerno Modi prison o anda ko kañum waɗi anda ko waɗani ko tuuma tan mais on wawi wonde toon duuɓi nayyi duuɓi joyyi taw o ñawaka walla o ñaawe o woppe o wiyako o wiye o waɗaka haydara taw o lelima toon hakke duuɓi nayyi duuɓi joyyi taw waɗani haydara wadde ɗum kadi il faut kadi justice men woppa hen hakkille fanña tigui ɗum noon sin jokki noon ko ganduɗa ko woni people aji men enen gandi ko waɗi buzz e semaine o foof statut ji foof ko ɗum yiyete ko mardi 8 juin oɗo tan kewi ko meeɗa yiyede min kam c' est la première fois jiimi ɗum hono noon fiide hello président waɗan essayé tan waɗan essayé tan ala andi won terme goɗo mami ettivi kala waɗan essayé tan fiide hello fanja hello no muusite makoro meeɗi noon e min ko muus kam ko dangudo junngo makko ho tebte makko addi hello aɗan ko bettuma tan wawma aɗan mbiya mi etti terme go aɗa mbiya macronisé ɗo kay macronisé ɗo min sen perme waɗe macronisé min idotoma wadde min ɗum uddata émission hannde hello fanja ɗum uddata émission hannde tigi ɗum noon on suka noon dañi tan koko ganduɗa ko woni 28 ans eɗen mbawi wiide ko konko tigui noon fi hello Emmanuel Macron e tourne e saaha ganduɗa wanno omo waɗanno visite yimɓe hewɓe nana daari kono noon e on noon ha tigui noon faɗaka ni des minutes woni garduɗi rapproche ɗi nanguimo noon nawima konkoni o waɗama jugé jeudi le 10 juin oɗo waɗa jugé o waɗi ko ganduɗa ko woni reconnaitre ko waɗi ko foof jaaɓi ko konko tigui sifle yo waɗe jugé o waɗama koɗnamde ko ganduɗa ko woni 18 mois de prison dont 4 mois ferme ko foti lelade président o noon holliti tigui noon waɗani porte plainte eyyi président watta porte plainte wanjay makoro kay watta porte plainte mais a eɗen mbawi hen janggudu ko heewi surtout banggue sécurité aɗa andi enen souvent tubakoɓeɓe walla surtout français ji kamɓe président mabɓe ina wawi natodirde e yimɓe so ful waɗi eɓe mbawi natde e nder fuul he eɓe calmonira par ce que kamɓe needi mabɓe no rokki
peut-être odo ko hubbo ci titan ko dum saabi dum me kala ko way hen haaleda eden foti wiide yo sécurité président beede parce que président wana n'importe qui woni président Macron woni président Macky Sall te fandia mi haalan ma hen hunde goddum ka anda hay président Macky Sall sécurité mum ni foti beedede parce que la fois passée adandi mi wima o ari Dakar mais haynde o pari discours mako Dakar o ma yalta kanko ay Aliou Demburu lella en et ministre Mbaye Ndiaye en et Félix Antoine Diome ministre aji fouf mais sa jewi ko 4 wala 6 sécurité tan woni tiagal mako mais hay ndew natatay auto e fulo ko wadi mo bousculer wadi mo bousculer ha ministre Mbaye Ndiaye portable mako ko posta o jaggi jungo posto do dum o wi garde rapproché o de jetti téléphone garde rapproché ko jaggi jungo waji o don heli dum ko kalan mi ko jalal leñu lo Mbaye kam dum setade heli dum ha addi don bruit kewdo te sa jewi min tan nu badori mi Macky Sall ni sumi nani jungam tan mi hebal parce moram tiagal ci non nani da ko wadde are non en fanjay wata nanam fanjay hal ko kal fanjay to bi da sam wadi ni non pour hollu dem tan manam public go ni bado dum do du turo mais ni bado president ci turo manam president Macky Sall yo sécurité mako kadi beede hada ko hebbe Macron ko hebbe mo dum non tigi yena way non amedi signaler wonde tan ko gasi kon mo gasto kadi e man ngatti emission ya jere ngandi o mo ganda woni Pape Mokhtar Diallo mo Sen TV al halima ko mi ngatto hen emission gatto yo kon kadi tiagal Pape Mokhtar eden ngandi o mo ganda woni Bamoul Adji Sarr gila probleme o wadi ha jono yaltano yalti wodi ko hali mi ngatto hen so wili jomiraar ken en porta kadi people aji men taw non tamin dum non jinnaado mako yalti wodi ko hali mi ngatto hen émission goddo sunu li jubira da hadi nen tan gas nen pipepen ho anda woni Bab Modi taw non ko jubino do yewtere do e Pindi TV o wadi ko ganduda ko woni mariage mako ñede jeudi 3 juin to ganda to woni to décalé tareji non do na Bab Modi ba ligoto do e Pindi TV hande kam en kewi kadi nu wete people hal fular godda kango wadano mariage mako jom émission holmo woni an yon kam yimbe ngandi holmo woni an parce que awadi mariage ma tonto décoré téréji han séri ramata ado wiye yo Allah wad barké e mariage fanya dum non enen di wonno ma tan yo wad barké mariage yo Allah wad barké mariage kono kadi ndewone goro hawna sappo joyo dum non info tan ko ganda ko woni mi jukki min gudda hono Oumou Sankere nan actuellement do e der leydi Sénégal o hebi ni yewi do ma ganda woni Youssou Ndour ko invitation goto ma ganda ko FIFA wadi dum sabi o ari do kono kadi o ma ganda woni Daoud o ma ganda kay woni Aliou Guissé bo ci tido wadi yaltini single mako hande tigi inshallah din fo mayen garto hen so Allah lamdo jabi tawde taw nangi men rek mais single bo ci tido ñeño mayen garto hen so Allah lamdo tigi dum non kaldo holko gudditta mi ko salminde fofa salminde equipe technique o salminde gala jebo emission mine mon mi salmini non mama Yuma Aïssa Ba Philadelphie mère fi la def bandirabe on jaram mon na emission men mine mon ha saha goddo so wili jomiraat jam Alaki Salimon jam funnage hinnage rewe worgo la puissance peul kanko bourni kam la puissance peul mi salmini dev prêt à porter kanyum rewi do e wutto machallah dum non maquillage ko jontado make up on jaraa.